العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب استحباب سؤال أهل المريض عن حاله. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه خرج من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجعه الذي توفي فيه، فقال الناس: يا أبا الحسن، كيف أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: أصبح بحمد الله بارئا. رواه البخاري. O yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wondude e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dammugal ɗo, ko ngal ɗo watti 146ɓal. Wi baabu dambugal istihbaabi yiɗegol su'aali ahlil mariidi, lanndagol yimɓe nawnuɗo on, an haalihi, fii alhaali makko on, fii no o woni. No yiɗaa, si a yiidii e yimɓe musiɓɓe nawnuɗo on, ɓattondiraaɓe nawnuɗo on, yimɓe nder suudu makko ndun, si a waawaali hewtoyde ka o woni ɗon an, lanndoɗaa ɓe ko honno wa'ani mo, honno woni alhaali makko on. Ko ɓuri fanɗude kon, ko ɗun ɗon haanuɗaa waɗde. Si a waawaali yahude haa an tigi yi'aa alhaali makko on, anndaa ko honno o fewndori, du'anoɗaa mo. Awa si a fotti e yimɓe makko ɓen, lanndo, hii no wa'ani kaari? Ko honno o wa'i? Ko honno alhaali makko on wa'i? Ko honno nawnaare nden hayfani mo? Ɗun ɗoo hino yiɗaa. O addi o hadiisu ɗoo, ko hadiisu gooto addi ka dambugal ɗoo. Ko on ɗon watti 910. Hadiisaaji ɗin tigi fuɗɗaa janngeede. O itti e Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu fillitike, o wi'i, anna Ali ibn Abi Talib, wonde Ali ibn Abi Talib, mo annduɗen en fof fii muuɗum, radiyallahu anhu, kharaja, o yaltiino, min indi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ka Nulaaɗo Allah. O yaltii ka suudu Nelaaɗo Allah, fii waja'ihi, e muuseendi makko kanko Nelaaɗo, maa nawnaare makko, waja ko muuseendi, ko nawnaare, nden nawnaare, alladhi, nden, tuwuffiya fiihi, nde o faatinoo e mum. Ndin muuseendi, nawnaare nde o faatinoo e mum nden. Ali yalti, iwi ka Nelaaɗo. Fa qaala nnaasu, yimɓe ɓen wi'i mo, ɓay ɓe yi'i mo o yalti ka suudu, ɓe inni mo, "Ya Abal Hasan, ko an yo ben Alhasana. Ben Alhasana, kayfa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko honno Nelaaɗo weetiri? Ko honno woni?" Asbaha firta weetugol, firta wontugol. Asbaha. Ani asbahtu mu'afan, mi jooni mi woni miɗo e jam. Min asbahtu mu'afan, mi weeti bimbi ɗo, miɗo e jam. On asbaha, mo ƴetta piiji ɗin no gollitire. Jooni hari alhaali on lawnu, ko ni, jooni non ko ni. Ani ɗo inna hanki. Ha, hanki hannde no seedi. Tawa ko hanki o jemma, hanki ngal ñallal feƴƴungal ɗo, maana alarba, hara ko ɗum woni ko faani ɗen. Ɗe inna hanki, hara ko zamanu ɓooyunooɗo. E wi jooni hannde, he, hannde piiji ɗin, no, hannde piiji ɗin sansi, on hannde ɗon wonaa ngal ñallal ɗo, na ñallal altensawal ngal. Ko zamanu fewniiɗo fewndo ɗo on. No wi'en kadi hannde, hara ko on tigi faani ko ngal ñallal ɗo. Kono o wi ko honno Nelaaɗo weetiri, honno wa'ani mo jooni? Qaala, Ali o wi'i, asbaha bihamdillah, o weeti e yettude Allah, baari'an, ko o nikkuɗo, ko o hisuɗo. Bari'a. Ndikkugol bari'a, yabra'u bari'an. No sella, no tindina kadi bari'an taguɗo, al-bari. Taguɗo, eh? Bara'akum. O tagi on, o moƴƴini on. Kono ko konngol gootol, ngol fira ɗum ɗa, ngol fira ɗum ɗa. Kono ko faandaa ɗo, ko hisugol ngol, ko ndikkugol ngol. Alhamdulillahi, weeti himo e jam, o jaasani mo, o ndikki. Ɗum ɗo kadi haray yimɓe nawnuɗo on, ko ɓe waltin ɓerɗe yimɓe ɓen, so tawi yimɓe ɓen no suni, no aani, no maapi fii nawnaare musiɗɗo on, wonaa yo wiye, awa no hewti nokku goo, feññina ɗum ɗum fof. Non mo jam, alhamdulillah, no heɓi ɗo, no waltaade, no waltaade, ko yettude Allah. Rawahul Bukhari, ko filli hadis on ko Imamul Bukhari. O addi ngal dammugal ɗo kadi, ngal ɗon heedungal ɗon, ngal ko ngal watti 147, wi babu ma yaquluhu man aysa min hayatihi. Dambugal yewtaygal ko honɗum wi'ata neɗɗo taƴiiɗo ngurdam mum, taƴiiɗo hannde kadi wuurugol, anndi lajal ngal hewtii fayda. Honno haani wowlirde? Honno o wowlata? O addi ɗo hadisaaji ɗiɗi e nder dambugal ngal. Hadis arano on ko on non watti 911. An Aishata, ittama nene men Aisha radiyallahu anha, qalat, o maaki, kanko nene men Aisha, o maaki, "Sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, mi nani Nelaaɗo on, wa huwa mustanidun ilayya, tawi himo ɓahimi." Istanada ko ɓahagol, himo ɓahimi min, himo tuugini e an, mi nani himo, yaqulu, himo maaka. O maaki, "Allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la." O maaki ɗum ɗo ka nawnaare mbaru makko, tawi mo ɓahi nene men Aisha, nene men Aisha no ɓahi mo. O wi, mi nani himo maakira ni. O maaki kanko Nelaaɗo, "Allahumma ighfir li, Allah yaafo lam." Dan neɗɗo wo neɗɗo no hatonjini e toragol Allah yo Allah yaafo. So tawi hay Nelaaɗo mo tawata ha, si tawi mo mari bakkaatu, aray ɗuuɗa, Allah yaafike mo bakkaatuuji attinooɗi. Hay ɗum kono himo tora ɗum Allah yo Allah yaafo. Allah yaafo lam, warhamni, Allah yurmina, Allah yurme lam, wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah hewtinoyam wattidan e rafiqul a'la, setodiiɓe wonɓe dow ɓen, setodiiɓe ɓurɓe toowude ɓen. Rafiq ko wondiɗɗo, ko setodiiɗo, ko teekodaaɗo. Wattidan e teekodaaɓe, wondaaɓe ɓurɓe toowude ɓen dow. Si on tigi alaa ley ga, haray ko dow ga o woni. Wona ruuhu on haray yehii dow ga. Ɗum ɗo, si tawi neɗɗo yehi haa o taƴanike hoore makko, o anndi o tanƴinike, nde nawnaare ɗo o ndikkataa nde, yo wowlu ɗum ɗo. Neɗɗo no hatonjini e toragol Allah, yurmeende Allah nden e fewndo o fewndo, kono tentini, si woni o anndi yoni ka aduna ɗo o iwa ɗo woni. Hadis on ko muttafaqun alayhi, fotta e sellugol makko hakkunde Imam Bukhari, Imam Muslim. Hadis ɗimmo on e ngal dambugal ɗo, kanko watti 912. Wa anha, ittama makko kanko fayin, nene men Aisha radiyallahu anha, qalat, o maaki, "Ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa bil mawti." Mi yi'i Nelaaɗo tawi himo faataade. Wa huwa bil mawti, tawi himo wondi e mayde nden. Yani mayde nden aranii mo. Fewndo ɗon mi ndaari mo ɗon, mi tawi indahu, no ka makko ɗon kanko Nelaaɗo, qadahun, kuru, ma peletu, ma kophun, qadah ko miran hun, fiihi ma'un, ndiyan no nder ton. Wa huwa yudkhilu yadahu fil qadahi, tawi kanko himo waɗa ukka junngo makko ngon ka nder miran hun ndiyan. ka koru ndiyam ma ka peletu ndiyam, o waɗa junngo makko ngo nder ton, summa yamsahu wajhahu bil ma'i, refti o fittira yeeso makko ngo ndiyam ɗam, ƴetta ndiyam ɗam o sulmo, fitta ka yeeso makko. Ndiyam ɗam no ka mirahu, waɗa junngo ngo nder ton, towna o fitta ka yeeso makko. Summa yaqul, refti o maaka on tumaati, "Allahumma a'inni ala ghamaratil mawti wa sakaratil mawti." Allahumma Allah, a'inni wallam, a'ana, wallugol. Allah wallam ala ghamaratil mawti, e ɗeɗɗere mayde, e paɗɗe mayde. Ghamara, ghamarahu, ko suddugol, ko ɗukkagol e huunde. Mayde nden no ari suddiri mini, ari naati e an paɗɗe mayde, ɗeɗɗere mayde, gertagol mayde, Allah wallan e ɗum ɗo. Wa sakaratil mawti ko gootum, ghamarat e sakarat ko gootum. Allah wallan e ɗe paɗɗe mayde, Allah wallan e ɗeɗɗere mayde. Rawahu Tirmidhi, ko filli hadis on ko Imamu Tirmidhi, Cheikh Albani maaki ka Daifu Jami'i Saghir wa Ziyadatihi, o maaki hadis on o sella. Babu istihbabi wasiyati ahli al-maridi wa man yakhdumuhu bil ihsani ilayhi wa ihtimalihi wa sabri ala ma yashuqqu min amrihi. O addi ngal dammugal ɗo, ko ngal ɗo watti 148. O wi babu dammugal istihbabi yiɗegol, wasiyati, wasiyagol yamira, toro, ahlil maridi, yimɓe nawnuɗo on, wa man yakhdumuhu, e wonɓe mo e yanganade ɓen, kurkanade ɓen, yamirgol ɓe bil ihsani ilayhi, moƴƴagol e makko, yo ɓe moƴƴi, yo ɓe moƴƴo e makko, wa ihtimalihi, e ronditagol mo, bi mana ihtimal, ko ronditagol tampereji makko ɗin, sonjaji makko ɗin, jogito ɗum muñño, wa sabri, e muññagol ala ma yashuqqu, e ko tawata no satta, min amri, e fiyake makko. No andi nawnuɗo haray no metti fi ha. Wasi o yimɓe nawnuɗo on hara ɓe haaɓaali, ɓe siccaali, ɓe wikkaaki, ɓe mettinaali, ɓe sonkaali, ɓe ñaaɗi. Ɓe waɗuga, "Hi, mi ronkani on, o kanko ummanɗa, ko adda o ñaamata. Hi, min gaynantama ɗum." On ti wasi o inna, on waɗay mo doyi, haray o muññoto mo. Ihtamalahu, on tigi, ko ronditagol on tigi, mana ronditagol on tigi, na ƴettugol mo rondo. Ko tawata metteɗe iwoji e makko ɗe, on tigi ne probléme ala ɗum. Souci ala, pas de souci. Non ihtimal. On tigi, sa ari, darugol nawnuɗo, ɓaawo andugol alhaali makko, on du'anoɗamo. Tentini si a so'i wonde yimɓe nawnuɗo on, ɓe haaɓi. Ma a tawi woɓɓe maɓɓe no ñaaɗi. Tawi ɓe sonkande mo, ɓe ɗumannade, hollude mettere fi ma hollugol, mettegol ko nawnuɗo woni hollude mettere fi kon. Wasiyoɗa ɓe, on tigi muñño tun andi nawnuɗo haray wela fi. Haray mo fiidi, haray mo ɓitti, waɗi wonde o haray o sonka e ma o ko adda o ne itte ɗum ɗo, itte takko an ɗo, pottine ɗum ɗo, waɗe ni, waɗe ni, o muññoto, o muññoto, fewndo ɗo, fayda o contrôle hoore makko. Wasiyagol yimɓe nawnuɗo on ɗum ɗo. O wi wa kaza ko noon kadi, bil wasiyati, wasiyagol kadi, biman qaruba, wonande on ɓattiɗo, sababu mawtihi, sabu mayde muɗum, bi haddin, sabu waɗede hidde, aw qisasin, ma yottegol, wa nahwi ma ko nandi mum. Ko noon kadi wasiyagol, so tawi neɗɗo sabuji watta ha o maaya ko ɓattike. Wona honɗum wona hidde. Yoni goɗɗo o waɗi ko warata mo. Masalan, o waɗi zina. Tawi ko o jombuɗo, ma ko o jomba. Tabiti, tabitirino, tabitiri noon imma o qirragol ma seedeɓe nayi. Tawi joni ko yo ware. Joni waɗama ñalande ko honde ɗum ɗon signete. Innama joni ko juma arore ɗo. Masalan, wasiyagol mo ɗon, yo yimɓe makko ɓe moƴƴo e makko. Wota ɓe, yan daaru joni ɗum gasa. Si neɗɗo taƴike, wonde waɗay taƴaale. Taƴiiɗo waɗay taƴaare. O yimɓe makko ɓe yeete jooni haray ɗo ɓay on yii ko lutti ɗo kon ɗuuɗa hannde kadi. Haray on muññoto mo. Haray on dankoto mo. On moƴƴoto e makko beru kun ko lutti ɗo. Ko noon si ko qisas, jooni o wariino goɗɗo e hoore tembete, ñaawaama wonde tabiti wonde ko kanko wari mo, tabiti ko yo warte, ɓay yimɓe waraaɗo on ɓe muññaaki, on ɗon kadi yo yimɓe makko ɓen tawi jooni ɓay o ko wonaaɗo e wareede, hay hese wannaali mo ko ñaama. On ɗo e mayde. Yo ɓe wasiye, yo ɓe moƴƴo e makko. Dalil ɗum ɗo, ko o hadis gooto mo addi ɗo, ko oɗo watti 913. Wi, وعن عمران بن الحسين رضي الله عنه، ittama e Imran ibn Husayn, yo Allah weltano mo, أن امرأة من جهينة، wonde sonnaajo goo jeyaaɗo e ngol leñol Bani Juhayna. Juhayna ko leñol ɓooyungol, ɓooyungol, leñol Aarabu ɓooyungol. E ɓe hoɗiri, ko ɓe ɓuri ɗuuɗude hoɗirde ko ka sengo ley saare Madina nden, yaarugo hakkunde Madina e Yambo. Telen hirnaange saare Madina nden, hakkunde ɗon e maayo woɗewo ngon. Ko ɗon woni fayda ɓe ɓuri ɗuuɗirde, ɗon woni fuuta maɓɓe on. Anndi o almaamiijo julnoowo Makka ɗo, Abdullah ibn Awad al-Juhani, ko e ngol leñol ɗon o jeyaa. Yani, askintinnugo goɗɗo inna ko e Bani Juhayna o jeyaa, ko wiyata ko Juhaniyi, o wiyata Juhayni. Fii kala, kadu makko Juhayna, ko wiyata ko Juhani. Wano Urayna, wiyata ko Urani. Quraysh, wiyata Qurashi, a itta yaa on. Sonnaajo jeyaaɗo e ngol leñol. أتت النبي صلى الله عليه وسلم، o ari ka Nelaaɗo, وهي حبلى، tawi ko o sowiiɗo, من الزنا، zina. Ko waɗɗo zina, ko goɗɗo waɗi mo zina, haa heɓini mo. O ardi e ndu reedu, o ari ka Nelaaɗo. فقالت، o inni, يا رسول الله، ko an yo Nelaaɗo Allah, أصبت حدا، mi heɓi hidde. Mi heɓi, ani mi waɗi bakkaatu mo hidde woni e muuɗum. فأقمه علي، ñinnu hidde nden e hoore am, waɗu hidde nden e hoore am. Exécution on, waɗu mo e hoore am ɗo, puisque mi waɗi bone mo tawata hidde no e muuɗum. Si tawi neɗɗo ƴettaaɗo, sonnaajo ƴettaaɗo, waɗi zina, tabiti, imma o qirritike wano oɗo qirritori ni, maa ɗum seedeeɓe nayo yi'i ɓe seeditike, tawa ko worɓe nunɗuɓe, hoolaaɓe. Haray ɗo no fottana ka sharia, ko yo hidde nden waɗe. Maanaam, ko yo ase ngayka haa fewndo keeci makko, maa fewndo enɗi. O cippinee ɗon, o darnee ɗon, o bugee kaaƴe haa o maaya. Si ɗum waɗiino, hay si ko nde wootere pet anndaama mo waɗi ɗum, ko ɗum watta, haray no zina fayda muli. Lannay. Kono ko hombo watta ɗum ɗo? Ɗum ɗo na association watta ɗum, wonaa almaami ɓe watta ɗum. Ɗum ɗo ko laamu ngun, si ko lislaam wona e ñaawireede, ko laamu ngun watta ɗum. Si tawi noon hara ko reedu tun feeñi e makko, sonnaajo meeɗanoɗo jombeede, kono moodi makko maayi no acciima ɗum. O heynike haa keyngu lanni, maa moodi makko accitu mo, o eddini haa edda lanni. Wonoya ɗon duuɓi tun, reedu yalta. Maa reedu yalta, tawe ko reedu. Kaari, ko honno heɓirɗaa ndu reedu? Min tigi mi annda. A annda? Reedu heɓotaa, ɗum na ndiyam yareteeɗam. Na ka ñiiri watte. Ko heewi kon ɗum ɗo, ɗum ɗo ko zina, a waɗi zina. Yali ɗum no tabintinna wonde o waɗi zina, o waɗe hidde. Kono yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen. Imam Malik e Imam Ahmad, Ibnu Taymiya e Ibnu Qayyim no sembi ɗum ɗo moƴƴi. Ɓe wi ɗum ɗo ko maande wonde o waɗi zina, o heɓata reedu, wona modibbo makko o wondi, wona, pullo makko jeyɗo mo o wondi, wiye o waɗali zina. Ɗo so inni, "Wallahi mi annda no gasa, hara miɗo ɗaanino tun goɗɗo ari ɗo yani, no gasa ko goɗɗum ɓe waɗani mi e dorogu ɓe ɗanninimmi, no gasa, no gasa ɗin." Kontete o waɗi zina, o waɗe idde. Abu Hanifa e Imam Shafi'i, ɓe inni noon, no waawi hara tawi himo ɗaani, goɗɗo ari yani e makko ɗon, no waawi, no waawi. Ɓeeɗa Imam Malik en ɓe inni sina hara. Ñande goo, o doguno ari mo wutta faabo. "Faabelam, faabelam, oɗo yani e am, faabelam, faabelam." Awa, arɗen, tawi gorko on dogi. Hay ma ha inde mo doga, kono ronkuɗe mo nangude. Wono ya noon seeɗa tun reedu feeñoya, o inni, "Ha, awa, ko oɗo ɗo yanno ɗo yan, ko kanko jaka, jaka ko kanko accuno ga goɗɗum." Si ko ɗon, o yaafete aray, o wattaake hidde. Kono si tawi, wi ko jooni kala ngantu hukum o addoyi ɗon en jaɓanay mo, en ni, "Ha, i, awa no waawi wonde." Ha, yimɓe ɓuyɓe tewoto ɓe waɗoya ɗum, ha ɓe gayna. Wole to ɓe na, "Min, no gasa noon hari miɗo ɗaani goɗɗo ari yani, min do, min mi faamaali." Ko ɗum waɗi Ibnu Qayyim, mo wonɗo ha labato, o inni, "La yutlaqu zahir lil ihtimalati al barida allati la taqumu biha al hujja." O wi hunde feeñude nden ko feeñi kon accitirtaake, sabu no gasa, no gasa hoyi ɓuuɓu koy. Yani, no gasa hoyi koy tawata, mo ɓe no waawi addugol koy ɗon, nganto hoy, baka ɗon fii no heɓira porte sortir. Ɗum ɗo ko ka, tabintinnugol zina on. Jooni noon, oɗo sonnaajo, kanko, o aran hoore makko goy haa o hewti. Ndaare ko iman watta kon. Iman no waɗay piiji ŋalawji, kaawakeeji. Pii mo anndi, nde hidde nde o heɓi ɗo, nde ɗo hidde ko ittugol wonki ki. Ko ɗum ɗon woni ñinnugol hidde nde. E ɗum ɗon, e ɗum muɗum o ari, himo anndi ko woni yeeso ɗon kon, ko ɗum ɓuri hulɓinaade. Mayde ko tana, wiyataake mayde na tana. Kono ko wontiri so tooni mayde ton kon, ko ɗum ɓuri wonde tana. Rosi wiyoɓe jooni mayde na tana ɓen, ɓe annda na wonde ma ɓe hiɓe faandi wonde na tana few few. Ko si eɓɓindirama e ko woni yeeso ton kon, tawa e ɗum ɗon ko jam. Naatugol yiite e mayde. Pellet no annda si ɗum ɗon eɓɓindirama tawa e mayde nde ɗum ɗon na fus. Daragol yeeso Allah ka darngal. Explique ko honɗum waɗanda an no on tigi jaabo. Peesanagol bonɗi e moƴƴi, himo reeni peesirɗen ɗum ɗa no wallineɗa, ɗon ɗon cippinoyi, ɗum ɗa kadi walline, yaara ni. Lumbugo sirat, hino caangol yiite ngol no ley. Kaafa aggama hoore ɗo, innama ko ɗo, ko ɗo lumbirte. Si ɗum eɓɓindirama e mayde, inna noon mayde ɗum na fus. Ko ɗum waɗi ka gomɗingol mo hoolo mo ɗum toon maapo. O annda jooni si tawi hidde nden, o waɗama hidde nden haray tele ɗon bakkat ɗon on, on ɗon on, on ɗon on o ɓoorama on ɗon fes, on ɗon o ala, o nangitirtaake on ɗon few. O tawi sinda ɗum ɗon. Sabu lanno maaki, mo heɓi hidde, hidde nden waɗama e hoore makko, hara on bakkat ɗon o laaɓi on ɗon pos. Ko ɗum wasi o immoyi kanko tun, o ari haa o tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, ko goonga, goonga. Mi waɗi bakkatu mo hidde woni e muɗum, miɗo faala ya waɗu hidde nden, mi ɓortora ɗum ɗon." Fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam waliyaha. Nelaaɗo nulani, noddi waliyu makko on, e jeyɓe mo ɓen. No gasa ko ben makko, no gasa ko soro makko, no gasa ko kotirawo makko, no gasa ko bappa makko, no gasa ko ɓiɗɗo koto makko, no gasa ko ɓiɗɗo bappa makko, ma ben makko mawɗo, ɓen ɗon fof woni waliyaaɓe. O noddi mo. Fagala, o maakani on ɗon, "Ahsin ilayha, moƴƴo e o, danko mo." Na wi'ugol ko raɗagol yaltina de. Si mo neɗɗo jarriboraama, ɓiɗɗo muɗum jiwo heɓirii ni, woɓɓe raɗto mo yaltina mo few. No muusi goy, no aani, ko hersa, ko gacce. Kono, si yani, ko hon woni solution? Sa raɗike mo kadi a yaltino gasa o yaara jooni ka on suka heɓinɗo mo. Ɓe jokka kadi waggol sinangol. No waawi, hay si naaka on ɗon o yaari, o yaha, o wonoya nokku goo, si worɓe yiɗuɓe waɗde zina ɓen, ɓe anndi himo ɗon, o wonda e gooto. Jooni, ko wiyete, ko wiyanoo ta ɓuuɓu kon yoolinoke. Ɓe jokka ɗon, e waggol mo zina. Fahin hara jaasaali. Ko, yani, no metti ɓay si on tigi acci mo ɗon kadi jooni, ɓiɗɗo ustaas kaari en, Alhaji kaari en no heɓiri ɗon ni, kono, min mi nana ɗon hay huunde. Ɗon kadi yimɓe en sikkay nayi iya weltori. Ko hiyo, hiyo. Kono, na yonti raɗa dow yaltina fes. Yo ndaaru honno o yagginirta, hara wattaali, kono hara kadi na yo accu, kadi fahin ko boni kon ɓeyda bonde. Laaɗo maaki moƴƴo e makko. Fa iza wada'at, si o jibinoyi, fa'tini biha, addu mo ɗo, addanan mo ɗo. Ɗo holli wonde wano nanngaaɓe soka, ɗo waawi yaltineede e hoore garanti. Sariyaaji moƴƴinaaɗi ɗin koy no newni ɗum. Sino inne o yaltinaama, kono ko e garanti kaarijo, e mo e ley justice on, mo ley konngol justice, kono yo yaltu taho. Yo yahu ka makko. Kono ñande justice on haa tonjina e makko noddi mo ko yo ar. Maara ko goɗɗo ƴetti ɗum garanti ma harano ɓe, mi anndaa kanko windi signe ton. On laaɗo maaki na yo yahu. Dankoɗaa mo, moƴƴoɗaa e makko. Si o jibini tun addaa mo ɗon. Fa fa'ala waliyu on, wali sonnaajo on waɗi ɗum. O naɓi mo haa o jibinoyi, o muynini haa boobo on waawi ñaamande hoore muɗum, ñaameteeji ɗi yimɓe mokobaaɓe ñaamata ɗin. On tumaati o artiri mo. Fa amara biha annabiyu sallallahu alaihi wasallam, laaɗo yamiri fii makko, fa shuddat alayha thiyabuha, conci makko ɗin haɓɓa e makko, haɓɓa moƴƴi, wudere nden haɓɓa e makko, fii wota o gerto haa o wirto. O yamiri yo ɓe waɗu dadorgol, ɓe haɓɓa conci ɗin moƴƴi, yani ɓe waɗa mo koola. Aw, no faamorta non. Summa amara biha fa rujimat. Refti o yamiri yo waɗe rajmu, o rajma. O ñinni hidde Allah nden e hoore makko, ñaawoore Allah nden e hoore makko. O rajma, fes, o wara, ɓutti. Woni ñinnugol ɗi sariyaaji Allah ka hoore leydi ɗo, ko ɗum ɗum tun addata ɓuttu, ko ɗum tun laɓɓinta kadi jamaa on hara boneeji ɗin, ɗi ɗuytoto haa hay ɗi mulataago e few. Kono nge lutta ka tembungal, lutta seeɗa ni. Si on tigi no anndi si ɗum, si waɗama ɗum ɗo tun ko ɗum ɗo wattete, he, habbo yo giɗo. Woɓɓe accira e boneeji ɗin sabu hulgol Allah. Waajide tun, he, hannde ko ɓe waaji ko, ko fewnde kaari. Hari ɓe waɗa ɗum, mi wattata ɗum aduna. Woɓɓe ɗum no gayna ɗum. Kono woɓɓe, ko loyru ɗum. Si tawi sharia o ñinnaaka, ɓe jokka e boneeji ɗin. Rawahu Muslim, ko filli o hadis ɗo, ko Imam Muslim. O ndi, ko oɗo e debbo e Bani Ghamida, Al-Ghamidiyya, ko ɓee ɗo ɗiɗo waɗa hidde ka sonnaaɓe fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ka worɓe ko Ma'iz radiyallahu anhu waɗano rajul. Woɓɓe no inni, imma ko oɗo, maa ko Ghamidiyya. Woɓɓe no inni ko gooto. Ghamidiyya on ko salndu e Juhayna. Ko ɓeyni ko ɗiɗo. Ɗum ɓay ɓe fiɗi mo kaaje ɗen, goɗɗo tappoy mo hayre, barmi ƴiiƴan na wicci mo. O fitti, o wi, "Ah, ƴiiƴan jeenoowo kadi, ɗum wujoomi." Maaki, "Ah." O tuubi tuubu buye. Hara on tuubu e sennano e hoore yimɓe 60. E mooɗon ɗo mo ɓe heɓayno ko yonata ɗum. Tuubu buye makko on, No waawi sendaneede waɗɓe bakkatuuji 60 mo ɓe, yani yona ɗum bakkatuuji mum ɗin fof ko yaafe sabu tuububuye makko. Wi ko honɗum o mari ɓuri addugol wonki makko ki jonna Allah. Donc tuububuye, tuububuye ɓurɗo mawnu. Tuububuye tawa ko wonki maakin tigi tigi woni ko jonnata Allah, fii yo Allah yaafu ma bone ko waɗɗaa ko. Ko ɗon hatti. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafu en bakkatuuji men ɗin fof, o yaafano en kadi mawɓe men ɓen. O danda en faggitagol bakkatuuji ɗi o ɗi yaafataake. O danda en maydugol e ɗin bakkatuuji ɗi tawata ɗi yaafataake. O waɗa en yimɓe aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngaɗo lanndal ko ma das ko yewti ko fii ko ka réseaux sociaux ɗo, téléphone ji. E yimɓe ɓe no yiɗi ƴewnagol société o. E ɗo jooni am marabout e téléphone am, miɗo faala waɗugol. Ɓe ƴewno société o. Est-ce que ɓe waɗi bakkaatu e mum ka mi ala? Onon ɓeeɗo ko lanndi ko ñawlegol ka réseaux sociaux ji, société ji ɗi. No Areva, Orange, wonde si a lanndiri crédit, e no woodi application ɗon, ɓe inna waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, so a ñoƴƴii ɗo, min naɓante. Mbuuɗi ɓen ko faalɗaa, ko waɗa montant, waɗa ɗum ɗo, on no wiyetee star, ɗum ɗo star, ɗum ɗo waɗa dièse, ɗum ɗo winnda montant on tak. Waɗa ok, mbuuɗi ɗin ara. Ñande sarsoyɗaa o, ñande sarsoyɗaa mbuuɗi o, ɓe ŋappita ɗon ñamaande ko ñawnoɗaa ɓe kon, ɓe ɓeyda ɗon kadi hoore ɗon. So a ñawno 1000 francs, ɓe ƴetta ɗon masala 1200. Si ko 10 000 masala ñawnoɗaa, ɓe ŋappita ɗon 12 000. E misal, mi anndaa ɗum, mi ñawroraali ɗum haa hannde, kono ko non mi nanta hiɓe wowla. Jooni, kon ko ɓeydi e hoore ko ñawnoɗaa ko, ɗum ko riba non? Kana riba. Maanaa jooni a ñawlike 10 000 francs, a yoɓiti 12 000 francs. Ko anndaa kon telen ka baabu riba. Si goɗɗo ñawliima mbuuɗi, fii yo a yoɓ mo mbuuɗi, o waɗi sharti ko ɓe ɓeyda e hoore ko ñawlu maa ko, ɗum ko riba. Ɗum ɗon kam biduni shak, mita riba duyun. Woni ko fewndo ka o ñawloto ma ɗon waɗi condition, maa ko hewti ka yoɓugol, a heɓaali feere, o inna ma jooni si mi ɓeydante lajal ngal jooni ɓe ɓeydoya ñamaande nde, ɗum ɗon fof no harmi ko riba. Jooni noon ɗo, wonaa ñamaande mbuuɗi e mbuuɗi. Crédit wonaa mbuuɗi, crédit ko marchandise. Ɓen ko mi anndi kon haa ka mi jooɗii ɗo, ko wonde ɗum ɗon naa ko harmi. No dagi, ko waɗi, ko marchandise e ñamaande. Jooni no wayi wa, min na jooni o peeru paɗe ɗo. Si a jonnay lan mbuuɗi jooni jooni ko cash, ko 10 000 francs. Woni ko yoɓata, soodirtaade. Si tawi ko ya ñawlude addoya faɗɗi janngo ma faɗɗiti janngo, ko 12 000 francs. Inna jooni mi ñawloto. No fottana no dagi ɗon. Ɗo kadi ko gootum. Kono anngal waɗugol ngol ɓuri moƴƴude. Ta, yani, yimɓe surtout ɗum haa ɓe ɓowrna ɗum ɗon, ɓe wattu sikkoya kadi, si ko mbuuɗi kadi haray ella alaa, ko ɓuri moƴƴude. Yo on tigi sarsan hoore muɗum. Si woni lanni, o habbo haa tuma waawi sarsude o. So wonaa hara ko darura obligatoire heɓoyi, yani o heɓoyi haaju e communication, noddugol goɗɗo, fewndo ɗon alaa ka recharge alaa ɗon, o mara Orange Money, o mara hay nokku. Jooni noon ko laawoto, ko bonata, yani ko waɗi importance haa feƴƴude. Si woni ɓer ɗum ɗon, o ñawlora ɓer ɗum ɗon. Kono taw tigi sutti hoore mum wonde ko ɗum ɗon toon. Ayi, jooni kon ko ɓeyto ɗon kon seeɗa, ɗi seeɗa seeɗaaji, so a hawti ɗi haa hara ɗi wonoyi buy, ɗi ɗum coya goɗɗum. Torki Allah subhanahu wa ta'ala hawri e sawabu.